eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina ene wayno hande on jiyani windande alkule arabɗe holko saabi ɗum ko heblo ngo timmi on kollama karfeje ɗe gotel ha timmi kadi kolle ɗon kadi kala hen har feere so adima no windirte so woni hakkunde no windirte so woni sara no windirte so serindima alama wondi no windirte kala har feere on kollama ɗum ha timmi kadi ƴetta kadi alluje ɗe loowa hen no gandirta abatata ene gandirta abajada ene gandirta ayqashun ɗeɗo alluje fof ene jangguinire fedol jangde limto qur'an arab joni noon paaɗen ko e rendinde hankadi holno karfeje ɗe gariri ene bindire gon ekko gonɗen e wadde gon noon kala ko winda e maggo a janggani ɗum firti alluje ma ɗiggani hankadi kala ko winda a janggani dow ha less hankadi ko ɗo mbawata andude a ɗiggini walla a ɗigginani ɗo mbawata andude a ɗiggini walla a ɗigginani ɗum saabi hen kadi paaɗen ko janngude limto ngo wiida baa seeñiije mimarak hankadi eɗen jaara noon ha yetto so gasi noon garen masen ha gaynen garen e taro nde wonno ko ɓurno tiddo ko on kollama ɗum woni andude alkulal kala no wiyete ene windirte joni hankadi kala ko winda a janggani andu koto ma woni wonaga amen ɗum saabi hande on janggani hande alluje tati kon toon ɗe ko ɗen janggoton ɗigginonɗe mbawonɗe so on mbawi tan kadi jangde men arore nde weeɓate mon woni alluwal bangal ayqa shungal e alluwal bangal abajada ngal e alluwal bangal abatasangal ko gotum fof ko gotum ko woni ko gotum heddi ganda ɓeɗo so jangidiri ni ganda ɓe so mbaɗiri ni ganda fof ko gotum noon wino on alkule ɗe ɓurani nogas e jeetati har feere kanƴe noon bindira kaamilu ha timmi arab janggeteɗo kanƴe bindira ha timmi joni noon aɗa holle ne watte ha renda ngol waɗi hen ekko fatihu ha timmi ɗo wonde tan koye ekkoji oɗon ekko hankadi en gayni ekkoji ɗi heddi ko gayna mbaɗan ekko bindol ɗum woni mbiya baa siñiije mimarak aɗa yiya karfe ene naata hen ko janguɗa ko hankadi ene sañe ene nanne hen ne wayno jaaɗoɗo guese remoye soñi ene attira ene nanna e fawru ndu annara karfe maɗe aɗa addaɗe aɗa nannaɗe e nder jangde he kala nde winda tan jiya weɓanma hankadi ko wiɗa ko weɓante wonno ko saɗi ko a yalti hen ngesa ba sanno hen ko rujje nde sanno hen ko awde nde sanno hen ko remde nde
sanno heen ko rende nde, sanno heen ko soñje nde, sanno heen ko lappude nde, sanno heen ko artirde ha yetto fawru ndu, sanno heen ko defte ha ɓenda, sanno heen ko ɓallide ha yetto. ko yeɓi ko noon ko nokkata longere hunuko no weeɓi ha maayi. anne karfaje ɗe fof a jangiɗe, a andiɗe, heddiɗe ko garen kollirenɗe noɗe nanirte e bindol, noɗe nanirte e nder bindol. ɗon noon kala ko bindumi hen a jangani ɗo gandirta an a wawani taw ɗum ɗo ala refto, sabu ko jangde codol e jangde ne pamirta waɗa ko janganɗa e lebbi kewɗi, ɗum jango e jonte dabɓe. o gani ko janguɗen ko fuɗɗita ko oɗon jiini wayi kala feere mbaɗanama ha ɗum ɓeyde ɗiggude, hankkadi noon en garti e jangde ɗum to wonno ekkoji ne mbatta ha jiiya alkule, ne mbatta ha jiiya alkule, jiyaɗe binda, jiiya binda. ɗo nakadi noon eɗen nande nattuneɗe kala ko winda janggani tan koto ma woni wona ga amen ga. yo hokke nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. an jiɗɗo janngude o noon bisimilla ma, ala suka, ala mawɗo, ala debbo, kala mo ganduɗa yiyata bindi alqur'ana walla arab, yiyata limto hijjo ngo, bisimilla ma, gara bindoɗa, kalanoɗa jobdi ndi joɓa, e jaramma jangude e yobde gara joɓa janga. anani 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o. an jiɗɗo jangude alkule qur'ana arab walla an mo wiyata bindi pular walla journal no wuuɗe watte to nanguitama ɗo lombete e dentel diine wonande an jiɗɗo jangude sariya ma o, jehen toon ko nayi gon to nayi. ngalɗa ko dental diine, ngalɗa ko journal lombete hen, ngalɗa ko pular ɓe jiyata bindi ɓe ne mballita mbata yiɗi bindi, ngalɗa ko ɓe jiyata qur'an arab no mballita mbata yiɗi bindi. ɗeɗo nayi goodi. a so ari noon a anu jiɗɗa jeeyde hen gara kala nanɗa ɗon. so ari gadda jedduma joɓa naneɗa janga mbawa naftoroɗa diine ma walla journal ma walla janga bindi mbawa bindi. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama wassalam. ko ngal ɗo alluwal sakkiti jangede, ngal ɗo woni alluwal ayqashun bakarun jalasun damatun hanasun wasakhun zaazun hafazun ɗaddagun. ɗum ɗo woni alkule qur'ana arab ni foti. ɗo so ɗiggi kala harfeere windoyande ɗo yaltina. qur'ana o dow ha less ɗo yalti, qur'ana o dow ha less ɗo yalti. alluwal gadugel ngal on kollama ngal yaltani ɗo, ɗimmal ngal yaltani ɗo, tataɓal ngal ɗo yaltani ɗo. heddi gofo goto fof no janginiri. joni ne numéro nan ɗon 00 221 77 906 14 81. an jiɗo jangude o gara bindoɗa, gara janga mbawa naftorɗa hoorema, walla an mo ganduɗa aɗa yiɗi jeeyde jangude pularne ɗo ndewata. ɗo won lawol ngu yettaɗomi faadeyam, gara kaala indema, yettodema, kaala ko jiɗɗa ko lombeɗa hen. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah on gondiɗo.